caggal yettude Allah ko julde e nulaaɗo makko ɓurnaɗo windere e yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men sernaɓe mumen yeeɓiyankoɓe Pinde TV rewɓe suwaɓe mawɓe on calminama on juurama on jettama a salminago nede e salminago teddugal ha tengti onon suɓiɓe yewtere gande ɓaleɓe gande men fina tawa hanki ɗe mbinomi ɗe kutortono ɗen hayso tawi hoore muusi mbaɗa wombe gawri mbaɗa e kundal nawa sa moccama sella faratoɓe tubakoɓe gaari bonni ha laaɓi nde ɓe janoɓe tawi wawa wonde ɓe gartiri ɓe mbatti ɗum koyete ko hono pharmacope traditionnel e tradipraticien gam abbitade gande men ɗe ganduɗa bonano kono gartiɗo gonno ala ɗo yano eɗen kuccodiri mo ganduɗa kañum woni ceerno Ousmane Gangue mo Porokhane Tukuleur ko noon windira e nder diwan Saloum ngol won ɗo lawol makko ɗimmol ko wawi ɗo ko jetti Allah bandiraɓe hewɓe noddi ɗo ko sababinoɓe hen Allah hokki ɗumen eɗen ñaago Allah kala nde goto mabɓe ɗo yo Allah hokku ɗum ko sababina e mum ko Allah hokka ɗum wone o Allah hokka almuɓene ko jiiɗi hen ko Allah hokka en kadi sernaɓe so tawi almudo yi kadi e jooɓa no poti yoɓirde ni Allah kadi humta haajuji ɗi foof enen fof ko ɗum ñaaguiɗen Allah ceerno Ousmane Gangue ngol woni lawol ma ɗimmol ɗo e Pinde TV bisimilla calmina bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala aleykum salam wa rahmatullahi ceerno Ba salminama no fewi a juurama min calmini kadi dennagal yeɓoɓe en e dennagal pininaɓe TV fof e liggotoɓe ɗo fof machallah ɓe calminama ɓe juurama min calmina kadi dennagal yeɓoɓe min ha paari min gollodiri kadi ɓe dutti ɓe mbi ɓe jetti Allah kadi ɗum noon fof ko yettere Allah tan kono wona bawle amen kono ko bawle Allah ko Allah waɗni min hen sutura nden noon amin ɓe calmina amin ɓe juuro amin calmina dennagal yeɓoɓe Pinde TV wassalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam ceerno Ousmane Gangue hande garten koye dawal gongal garten koye safara ngoagu e safara imoy ko wayno ndenka e ko nandi hen ma en kal ko fate hunuko ko fate yitere ñaagunde Allah ngam ɗaɓoɓe kayitaji ko nandi hen sen puɗɗima ngoagu beele ceerno Ousmane safra ɗum e holno safrirta ɗum haysa haalani ha laaɓi walla ko jubbanɗa e bandiraɓe e alhamdulillah lawol gongol ceerno Abou banggal ngoragu koko alhaali mo ganduɗa hoore ma ko alhaali kawniɗo hewɓe noon ko ɓurata bonnude ngoragu mabɓe ni woni carte ɗe ɓe ƴettata ɗe woni lekki docteur ɗe ɓe ƴettata ɗe woni koɓe cotta ko pharmacie aɓe kutoro ɗum ɓe ganduɗa ɗum noon ko watta koye mabɓe e bonande ɓuuri hewde sah manam soɓe ɗaccino ɗum sah ɓuuri moƴƴude e dow koɓe kutorto ko ɗum amin cafra ɗum minen ɗum cafri noon no yaaha e leɗɗe ɗiɗi ha e leɗɗe tati leɗɗe ɗiɗi ha e tati won leɗɗe ɗiɗi ganduɗa hoore ma ko ɗaɗi majjum min ƴettata a hoosat ɗum ha laaɓa so tawi a waɗi ɗum so Allah jaaɓi min dokkima ɗum a yari ɗum à partir de 3 jours ma fuɗɗo tin hoore ma comme no tinnoronɗani hoore ma avant joni noon traitement koko traitement a rewat traitement o si tawi a yiiɗi ɗum safro ha sella a rewat traitement sa rewi traitement inchallahu rabbi e semaine aji dabɓuɗi ma yaa ha cella ha rafi o iwa ma ha laaɓa saabu noon ko rafi mo ganduɗa hoore ma ɗani debbo so tawi immima galle bammum ari galle ma wona ñamde wona yarde wona holtade addimo ɗon kono won ko tagi mo ɗon jooɗade nden noon worɓeɓe aɓe hen balla rewɓeɓe toujours kadi e yiyat debbo noddudoma ne darna joom galle mum lekki ki te ɗum ɗon fota wonde joom galle foti immade daare hoore mum safra hoore muɗum saabu ko ɓiɗɗo jamuru adde e nder galle makko nden noon enen worɓe eɗen hen tinno no fewi machallah to banggue leɗɗe ina waɗa saaha leɗɗe cafrorteɗe koye noon wona leɗɗe kaaɗoje te woni yimɓe ene jogui ko wiyete ko tension ene jogui rafiji goɗɗi ɗen leɗɗen kewi irtude ɓalli mumen beele an leɗɗe maɗe ko leɗɗe kaɗɗe walla ko leɗɗe tan kakidiɗe eyyi toujours ko mbiyanno ko tan neɗɗo so tawi a wawa safrude tan ɗaccu a faami leɗɗe loroje neɗɗo ay neɗɗo si a tawi ari e ma wima walla mi safro a fota hokkudemo ko wattamo calme manam ñaw calmetake go a fonmo rokkude ko ganduɗa hoore ma o sukkat traitement o sella ɗiɗaɓo woni leɗɗe ɗe dokkatamo ɗe aɗa foti andude ɗeɗo leɗɗe ko hollen est ce que ma addanmo ñaw goɗɗo ma addanmo rafi goɗɗo walla safranmo tan haade hen a faami leɗɗe noon ko ɗe ganduɗa hoore ma ene jaare wonde ganduɗa hoore ma noon min dokkanma defɗa ɗum e gartogal ñaama si tawi si inchallahu rabbi ɗani kam ko defdete e gartogal wona ko mettata addata rafi eyo nono ɗumin tottatama de amin gandi ɗum te kadi wona ko ɓeydata rafi koko hokkatama cellal itta rafi ma inchallahu rabbi kono kam ala fof ko lorata hen bani adama won safroɓe ɗaɗi gayi won safroɓe tew mbaalu won safroɓe hewɓe cafre gertogal ceerno Ousmane gertogal to banggue ngowagu mum hewani yiyede holko saabi neɗɗo donc ɗo ngowagu ne safre gertogal hewɓe ne cafra ɗum gertogal eyyi hol sirlu gonɗo gertogal
eyyi gartogal noon ceerno abou sirruji gondiɗi hen wona sirru goto de a wiyat sirruji gondiɗi hen ne keewi jogamo sirru goragu ngu namdomi eyyi sirru goragu ngu kañum kam gondiɗi ko hen ne heewi kono noon ɓayde koye télé joɗɗen kadi neydi hokkani min minen cakta sirruji goɗɗi kono alhamdulillah kala garɗo e men rek ma andu holko min jogui hen so Allah jaaɓi ay jaɓatno yettade jonto banggue imoyit yimɓe heeɓe kala gonɗo nder o e gonɗo bawal o safa wona goto en jii to Congo Brazzaville no ɓe cafrirta ɗum en jii to Côte d'Ivoire ko wayno Agnama en ko wayno Atte Koubé e ko nandi hen holno safrirte ha yoppu gon onon holno cafrirta toon imoyit saabu toon ko safa musɗo ɓe cafrirta ɗum ko ƴettude ko wiyete ko jinjeer setta ha gasa waɗa e caggal musono lelo jafɗomi konngol ngol walla ƴettude hoornere makka wulna ha wuula waɗa e caggal neɗɗo o walla ƴettude ñambi wulne waɗa e caggal neɗɗo o hattote koko muusi beele onon ko noon cafrirta toon walla ɗon jogui leɗɗe goɗɗe tawa muusirta noon foof ala e mari cuuɗiɗo e peñɗo foti hen minen mamin cafrituma ha cella te tawa wona koko muusata comme no ɓe no cafrirta ni leyɗele goɗɗe ɗe ɗa andi hande safara ko mbiyanmano ko toujours tan surtout émorite wona safara mbebɗo kono noon amin hen jaari fannuji ɗi ganduɗa hoorema amin hen ballodiri e yimɓe saabu alhamdulillahi rabbil alamin wasata so neɗɗo yeeɓi émission anda ko kalanmi ko kanko heeɓinoma to min safrimo wonata goto wonata ɗiɗo alhamdulillah waɗi hewɓeɓe Allah waddi min hen caggal nde émission o fawa eyyi kañum mamin cafra ɗum ma yalta kono noon musat kono noon wona ko ganduɗa hoorema amin ƴetta minen juuwa walla minen mbaɗa goɗɗum ɗum komin tottatama koko c'est simple a yarat tan sa yari tan a yiyatno yalta eyyi dir mo jarata o so traitement o yettima tan a yiyat gasi ndeysan woni won noddoɓe min hen ni woɓɓe hen so wona ɓe ƴettu lekki tubakoɓe ɓe jahata caggal galle a faami so wona ɓe ƴettu ko sewaɓe gondi ko ɓe mbawa yahde dow wuro ɓe jahata caggal galle ɓe jahata ladde so wona ɓe ƴettu lekki tubakoɓe mbino ɓe ɗacce leddi tubakoɓe par ce que leddi tubakoɓe koko addanta toon probléme ndeysan Allah waddi min dokki ɓe lekkele min neldiɓe ɗum won gon ɓen caggal leydi kono alhamdulillah ɓe jii hen tawfeq ko ɓoyani rek haade kam yaade Mauritanie won debbo goto mo kaldannomi o wi kam ndeysan hay rufde makko ndiyam ko caɗele wonata saabu émoride o yeehi ha waɗi chronique nden so ƴettani lekki tubakoɓe o yahata caggal ladde o yahata ladde nden noon alhaali o yeehi noon ha jaggimo o hay rufde ndiyam wawa amoya mbimoni bisimillah nul ɓiddama o ari hen dokkumi woni ko dokkanmi woni ko alhamdulillah o nodditi kam o wi kam alhamdulillah won ko ganduɗa hoore ma o yii ɗum nden noon émoride kam wona ko weeɓi kono noon amin ñaago bandiraɓe ɓe ganduɗa hoore ma kadi amin gollodiri e mabɓe banggal émoride ɓe mbaɗa respecté traitement o ɗum noon tan min ñagotoɓe so ɓe mbaɗi respecté tan maɓe jii na heewi waɗoɓe ko wiyete ko haade mumen leɗɗe ɓaleɓe haade mumen safrude dogna reedu ha gasa ha laaɓa ina hen leɗɗe ɗe ganduɗa ko dognoje reedu ha gasa nde puɗɗo addude ko wiyete ko hono leɗɗe cafroje ɗe ɓen cafri ɗum ko wayno guijili ɓen cafri ɗum ko wayno hono jaaɓi ɗi ganduɗa ko jaaɓi ɓeñoje ɓen cafri ɗum ɗaɗi ɗi ganduɗa ko ɗaɗi guumi walla ɗaɗi ha joni guijili beele onon ɗin saffuji ɗe gara hen ha joni saabu enen e yimɓe meɗen ne waɗa saaha soɓe donkani ɗum émoride haɓe donki ɓe jogui leɗɗe ɗeɓe loppata neɗɗo joƴine wowu waɗe lamɗam waɗe ƴulmere jooɗo hen beele ne yawa iwde beele ɗon keɗum hutorade on banggue on banggue min kutortako mo ko taki min kutortako mo banggue momin jaari o Allah min hen waɗande sutura émoride o ko waɗi chronique si tawi min gollodiri ma min dokkima lekki ki a ƴetti ɗum yaltat a yeyi reedu ma dog jaaha caggal ladde noon cukka traitement o hande alhaali o iwoto foof oɗon lawƴi reedu falƴel kam ne heewi waɗede ha ndu watta dogde seeɗa saabu tubakoɓe ina jogui ko nandata e caggal neɗɗo o machine haaɓe jiiya ɓe gayna ɓe ganda hol leɗɗo o wawa yerde nde o wayade dow wuro onon ne ko wayno falƴel walla hol leɗɗe kewɗon liggorade ha ɗo joomum watta yaade eyyi won leɗɗe tan leɗɗe ɗe min liggototo ha min mbatta ɗum condi condi noon min mbattata ɗum min dokkuma min mbima hutoro kuddu subaka kuddu kikiɗe ɗum noon tan min jamirtama sa waɗi ɗum tan e yiyat wona ko ganduɗa hoorema ni aɗa noddita min mbawa ɗum wona to haga eyyi yeeɓiyankoɓe Pinde TV gande men fina tawa ko ceerno Ousmane Gangue mo Porokhane Tougoulou woni koɗo meɗen ceerno Ousmane ngal ɗo dawal gattan ko wiyete ko to banggue ndenka guila yiɗɓe ɗannade ha e ɗanniɓe ɓe keɓani kayitaji holko kewɗum gollorade beele ko gande men fina tawa walla ko Qur'an o kewɗa ɗum gollorade amin gollora fina tawa amin gollora Qur'an nde wonno ne fina tawa wawa yadde ɗacca Qur'an kadi wawa yadde ɗaccaɗa saabu kala ayal Qur'an tellima e lekki no foti yadude e fina tawa woni lekkel e gollortande e banggal nden ko noon toujours ko mbiyanmi ko e jewtam neɗɗo mo ala nden ko maydo jahowo saabu saha foof neɗɗo mo ala nden ko maydo jahowo ko maydo jahowo on ko nattude wurde amo yaha a faami saabu nden ko woni neɗɗo
ñanden mi wima noon mawɗo goto joom gando ɓi khalifa o feeri jooɗade wi neɗɗo mo ganduɗa hoore ma lottota ko haɓɓata ko ñalngu ma ar yimɓe ma lotma haw laaɓa ma kaɓma haw tiɗa ɓe gasa ha lugga ɓe ƴetta ɓe gubba to nder on noon woni neɗɗo mo ala ndenka nden noon neɗɗo kala wawi wonde fof no foti ndaar ndenka neɗɗo kala foti wawi fof no foti ndaar ko ittinta ɗum yitere e guite yitere e huno ko toujours ko mbiyanmi ko e nder yewtoram neɗɗo mo ala ndenka e neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko gonduɗo e kunuɗe on ala fof ko wawi hebde aduna on ko kala no wawi bondiradema a yiyan neɗɗo jogomi halis mo gasata finet tan alhaaliji mum fof no yara entreprise aji makko société mo wanno fof tellota ha less yana taw ala ko waɗɗum so wona wasde ndenka e kadi ko ganduɗa hoore ma ko kunude par ce que moƴƴani e bani adama nde wonno ne neɗaɗo allah muhammad sallallahu alayhi wa sallam e hoore mum dabare jagguinomo nden andi dabare wona enen ɗaccata te kadi kunude jaggimo nden kadi ɗandi enen wona enen kunude jaggata haw haali hen haalaji ɗi o wi so tawi neɗɗo wonko iddoto Allah o wi o feeri darade kanko muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi so tawi wonko iddoto Allah e yamirode majjum woni yitere e ɗemde ɗemgal yitere banggue goɗɗo kadi o wi kadi so tawi a fecci windere nde pecce tati feccere wotere yaade mayde nde fof ko yitere ɗemgal yaltinduma aduna nden noon amin mbiya yimɓeɓe kadi yoɓe tinno hen amin hen jogui kadi alhaaliji ganduɗa hoore ma so tawi ko banggal kunude loddede ko tati balle tati lottoɗa ɗum certa e ma so tawi noon ko banggal ndenka so tawi ka lottoɗo mamin dokkuma ko ganduɗa hoore ma a lottoto ɗum balle jeɗɗi pari e ma so tawi noon a wona lottoɗo mamin dokkuma nombo ko mbiyata ko piɓol kaɓɓa ɗum e keeci ma so Allah jaaɓi gurdam ma neɗɗo wawantama haydara fehina e keeci ma ko yata hitande walla duuɓi tati amin mo mbawi waɗande garanti a watta accident neɗɗo dabota ko ma hemma neɗɗo haalata e ma konngudi ha ara e ɓandu ma alhamdulillah ceerno banggue hunko yitere mbiɗen yitere kono noon neɗɗo kadi mo guite kewani walla kunnude kewani so wi ko banggue jaam ina wawi wiyede yani sago mum saabu hande président yiiɗi ko yo kunnude keewe mum yo guite keewe mum onon sernaɓe ɗum jiɗɗon jeydiyankoɓe ko ɗum jiiɗi wadde firti ko yo guina yo kunnude ɗe keewa guite ɗe keewa kono waɗe safara ko ina rena ɗum saabu mo ala kunnude mo haaltaki ala ko woni eyyi ɗandi mo haaltaki ala mo woni ay kala teɓɓe fof mi haalanma ala fof ñalngu nguɓe dawata teɓel ɓoftotako teɓe mbat aɓe pewna lodɗo spécial ganduɗa hoore ma ko pulharoɓe tan eyyi hay ceernaɓe président uji ɗi ministre aji fof poti hen toujours aɓe looto aɓe kaɓɓo a faami ɓe ganduɗa hoore ma noon ɓe kaɓɓotako ɓe lottako ɓen a finat tan tawa ɓe maayi walla pina tawa ɓe gontani haydara kala koɓe joguino fof bona ko ɗum ɗon huno ko yitere watta kala mo jiiɗa ina haale andu amo jogui lodɗe makko ne ganduɗa hoore ma o finata mukko o yalta galle taw neman ɗum eyyi ɗum noon kam mi andinma ɗum hande canabo woni mo kunnude ndewi dañƴo sago mum mo guite ndewi dañƴo sago mum yo looto no wadda hen ene yaada hen joni ko ɗum woni huno ko e yitere nde so wiyama joni heewi ko huno ko e yitere hol hen ko ɓoyi bonde cikkuɗa huno ko yitere kañum fof boni ala fof ko moƴƴi hen kanƴi ɗiɗi saɗɗi peese e balance goto fof wawa libde goɗɗo o par ce que yitere yitere ina ɓuura bonde hunuko seeɗa kono kadi hunuko ina ɓuura bonde yitere saabu neɗɗo ma wirto neɗɗo daramo haale makko konguɗi ɗiɗi o rewaɗono fawga walla o rewaɗono maaya yitere kadi ina daara neɗɗo bonnanamo dendagal ko dañno ɗum tawi kanji ɗiɗi fof ala moƴƴuɗo neɗɗo saɗa reno tan reno hen ɗum waɗi minen lowɗoɗe min pewnotoɗo hen wona longal yitere tan kono ko kanji ɗiɗi fof jatata tadi fof jatata kanji fof jata joni noon so tawi neɗɗo ƴeewo o ƴeewimo guite yitere moƴƴere haalta e makko ko moƴƴi mata ɗum bonnantamo eyyi so tawi jomum daari ɗum yitere moƴƴere haali e majjum ko moƴƴi hatta ha hande yitere nde ma heddo e makko eyyi saabu yitere kañum koko waɗi danger tan ala fof ko moƴƴi e majjum eyyi ɗum waɗi neɗɗo saɗa mo daari tan daarinmo seesa eyyi daarinmo seesa mattinanama helami ko yitere ko jamaji ɗi kono garten e namdol men cakkital bandiraɓe hewɓe ha tengte ɗanniyankoɓe e bandiraɓe gollotoɓe ɗo e janggoɓe lekkon e jangguinoɓe e kala cagande kayitaji no mawni e nder leyɗele meɗen guila ɗo e Afrique haata caggal leydi dañde kayitaji ɗanno woni yimɓe ɓe ganduɗa nde pini fof ko dawɓe nana e bureauji nana e jugement e nan tribunal uji ko nandi hen beele oɗon dilla e on banggue eyyi banggue kayitaji kañum ina dille no feewi machallah te kadi amin en jogui alhaali ganduɗa hoore ma dennagal kayitaji mbawɗa lijjide woni ɗo aɗa yiiɗi ɗannade woni gona caggal leydi donka hebde kayitaji donka artude e kadi hewɓe kadi banggal gonɓe toon caggal leydi pour ɓe keeɓa kayitaji ko caɗele eyyi
ben fof amin alhamdulillah amin gollondire mabbe kadi abe jiya ko ganda hoore ma ko dum don min gollondirta e mabbe a faami wona ni ko boyata à partir de 15 jours min danantama date à partir de 15 jours inchallah rabbi so min gollondire ma sa yi an kayitaji ma don 15 jours don 2 mois so Allah jay ma heb kayitaji ko di chat fof inchallah belen jogi sifa mo badton e jomum tawa lekki hani aya hani bele ko duwaw tan neldo ton jomum walla wadna nelde walla ko nandi hen ala bangal kayitaji kam si tay ko bangal dewle don il faut que min badan ma hunde ko yahata si tawi ko dewgal si tawi ko dewle kadi si tawi jomum ina wondi e jomum don won ko min dokkata ma mbada dum si tawi non on gondani on kabi walla a yidi gondon on saha min liggotodo non wayi tan e bangal kayitaji jomum kala ko gollante ko do liggete kala ko gollante bangal kayitaji jomin keb indema inde nenama normal jomin keb indema inde nenama tan dum tan min kajori indema inde nenama dum tan so min kebi dum so Allah jabi aywa dennagal ko watte fof do min jotto e kurusaji amen min baddum so Allah jabi tama yen horema inshallah Ceerno Ousmane Gangue en diwtini ko maaji no way fodde fof Allah jaama weli yodi wadi fayda no feewi hayso nokken tan 30 secondes o kongol mbaynoda bandirabe e ko dewda do ko fay hande holko jida e sifa kun ma yimbe be alhamdulillah rabbil alamin nde Allah walli min de min dewi do minen hen jetta Allah sabu hande dewle kewde kon ponnode firtade hande Allah walli min pewnudum dewle kewde mettinode Allah walli min rewnudum e juude amen min pewnudum a faami rewbe hebe mbawano jodade wattini hen tan ko murtani nden non kadi bangal kaytaji bangal cadele aduna bangal firtade uditade dum non fof Allah walli min hen te kadi yimbe be ne jetta on no fewi onon punitive parce que hande dandi mawbe ngola be ngaran jomum aran usa asa ubba damal wuro e der damal galle mudum pour yimbe mbawa ar hande non ko onon Allah fawido pour jiyam non min yimbe jiya min naftoro hen den odon calmine kadi ko bamtare tan yiya hen e kadi fandre yeso dennagal be min kebata kabe abe on duwono kadi machallah de alhaalo yata ha wona télévision mawdo mo ganda ma yebata do kala aduna he be himmati maulana rasulillah téléphone ma 77 holum 77 719 63 14 77 719 63 14 dum woni 63 14 Gangue jaam ha gongol sallallahu alaihi wa sallam jabi kay jaram